weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jewola rewo jewola worgo to guiraya rewo guiraya worgo to patukono to teccana to awoya nata to arifunda to gurjuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno aman nene ha to galle ceerno ama tijane alpha ba to moderne ha to galle makko sama saki linkara ka heyɗi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie aleta hanki o chef d' état major général des armées leydi Mauritanie hono Mohamed chef d' état major général de hono Wula Bilali hono Mouhtara Wula Bilali o ƴetti golle makko to leydi Sénégal train express régional fuɗɗima golle mum altine hande o laamu ngu nan holliri ɗo e balɗe 15 haydara yoɓetake ko gratuite to leydi Mali aleta hanki o ko wat boniɓe mbaɗi janguji mum ɗiɗi e dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama to leydi Burkina Faso rok marka Christian Kabouré hoorejo leydi ndi rokkiri yamirore kay yo leydi ndi naati deuil national de balɗe ɗiɗi feccude sunare e 41 sagata waraɓe ñande alkamisa ɓennuɗo o to leydi Conakry laamu ngu ɓayyini to laamu transition ngo ɓe ɓayyini tigui feyde route mabɓe kono ɓe gotaki kala ko fati kayde transition e gasata ene sungoji mbaɗata e nder leydi he bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. Maître Adama Baldé ko wittiyanke ko safriyanke gendiyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekkoni mondialement joguiɗo seedantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé en wiya yimɓe kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno yo wat ƴewgal ƴeewa sene moƴƴi. Maître Adama Baldé ne wiya neɗɗo sene naata e hoɗande yo yurno so tawi neɗɗo naata e ɗanngal yo yurno so tawi neɗɗo naata e hoɗande yo yurno kala ko neɗɗo waɗa yo yurno sene moƴƴi bisimilla so tawi moƴƴani ƴeewa feere walla woppa. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi jawɗo ittude dabruji ɓen weddaɓe korte omo safra kadi rafiji worɓe e rafiji rewɓe kewɗi ɗi jiida cirol. Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen ɓiɗiɓe ɗon koɓe hebde kayitaji ha tengte woɓɓe to Europe jokkodire Maître Adama Baldé an donkode hebde kayitaji walla dokku dañde ligguey joni hajuma humto ha no hannirta ni. Maître Adama Baldé ene andina dendagal clinique mum yimɓe waɗnede listihara ɗaccata ko inde maɗa inde nene maɗa ballitoɗa muñal so ari a waɗanma listihara ha cikka ko nder ɓernde ma hoɗi. Maître Adama Baldé ne andina dendagal clinique mum wonɓe nder leydi Sénégal jiɗɗo gollanede walla jiɗɗo yurnanede a yaɓɓat koyɗe maɗa gara ha toon to wuuro ngo woni to Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dembo Sara Daral Bali. So tawi a ari ha yettima ɗon mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 454 26 09 walla mbaɗa 77 949 73 83 ko numéro ji makko WhatsApp ko numéro ji makko noddirguel. Maître Adama Baldé sa yiito hello YouTube a waɗi Maître Adama Baldé jingganen Fuladu ma yiton golle payuji ɗe waɗata. Maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo woni jiɗɗo kawral mbadden dando faade makko. Kettude
Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe heɗen gone altine no gasi jeeɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi goho habaruji men e ɗemgal pular e a yawa habridde he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue youtube ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen sidi wula zahafa e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aleda hanki o wonde nder jokki leydi Mauritanie kala ko ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e yimɓe jeenayi woni holkisanoɓe e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi hen capanɗe joyyi capanɗe joyyi e goho neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellanoɓe nogas jeeɗiɗo kepti cellal mumen ñalawma hanki o hollirama tigui hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi nder leydi he kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hannena wulsiɗi ko ministre de la défense nationale woni tigui kalfinaɗo ko fate ndenka e kisal leydi ndi ñalawma aleda hanki kikiɗo o waɗi supervisé noon to état major général des armées mo nakcota cérémonie ko fate passation de commandement woni tigui commandement ummade e juuɗe gonnoɗo chef d' état major général des armées hono général de division Mohamed Bamba Megueda faade kay e juuɗe chef d' état major général kesso hono général de brigade woni hono général de division biteɗo Mokhtar Bella Chabana wula Maguetta noon rokkitimo tigui dendagal commandement o kala o watti ɗum koye juuɗe ministre de la défense o woni hannena wulsiɗi kanko hannena wulsiɗi noon ko on ƴetti on commandement o watti ɗum noon e oɗo saaha joni e juuɗe chef d' état major général kesso ene tawtora cérémonie o noon hono chef d' état major de la garde nationale wondude chef d' état major de la gendarmerie nationale e tawtorede kadi yesso directeur général de la sécurité e yesso officier ji kewɗiɗi fewi taw ko dadiɓe martaba towɗo e yesso walimo nafsat nangue hirnangue ene tawtora cérémonie o kadi présidente du conseil régional mo nakchat ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ñalawma subaka hande o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o ummima nakchat lamorgo leydi ndi o yaɓeni tigui to leydi Algérie nayimo to noon ko notoyade bisma woni invitation nanɗo makko sehila makko biteɗo Abdel Majid Tebboune on woni kananke leydi Algérie duusimo noon ha o jooli e lana makko to bowal laaɗe diwoje ngal tum si nakchat hono hoore jawgonde makko biteɗo Mohamed Wula Bilali wondude e ministre secrétaire général de la présidence de la république wondude mo gouvernement omo yaadi kadi yimɓe duusimo kadi gouvernement yimɓe gouvernement hewɓe omo yaadi noon e seti timmude no fewi e nder ɓenen tawi hen Ismaïla Cheikh Ahmed on ko ministre des affaires étrangères woni tigui jagorgal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi wondude Taleb Wulsidi Ahmed on ko ministre kalfinaɗo ko fate emploi wondude Mohamed Ahmed Haydine on ko jagorgal kalfinaɗo ko fate équipement et transport wondude madame Amala Mintou Sidi Wul Cheikh Abdallah on ko ministre jagumi kalfinaɗo ko fate jangde towde wondude Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lemine on ko directeur cabinet makko de la présidence de la république wondude woɗɓe hewɓe no fewi ko c'était timmuɗo o yaadi to Algérie ko jillu noon taw ko jillu balle tati ha joni kabaruji men ɗemgal pular sen mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aadi mo gendi Sénégal kanko esi gollidiɓe makko ɓe mbaɗino ɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi ɓe gandi ɗumen ko fate bulletin de santé to mboroso coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon ñalawma hande o wonde nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedere capanɗe jeegomo e yimɓe jeeɗiɗo kolkiseno e nder leydi he kala e nder hen noon capanɗe joyo e jeeɗiɗi tawama jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi to ɓetama banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen nayo piccal capanɗe jeetati e jeetati ko fiɗaɓe mboroso kamɓe capanɗe joyo e jeeɗiɗoɓe kala ko communautaire sappo e jeenayo e nder ɓe cellano ɓe kefti cellal mumen hay goto noon ala tampuɗo hay goto kadi ala tampuɗo balliteɗo e fofango hay goto ala mo rafi o yooɓi leydi Sénégal ene yaara ñalawma hande o capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere ene fawi temedde nayyi capanɗe jeegomo e yimɓe jeenayo wellitiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere e temedere capantati e yimɓe jeegomo kefti cellal mumen hano hannirtini paati galleji men ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayo ɗum woni ko
hawre la jala nyalawma hande o ɓe kolliri tigi ɓe jogui temedde ɗiɗi capannayi e yimɓe ɗiɗo wonduɓe mboros coronavirus taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbirun enen gardini kabaruji men TER woni train express régional o fuɗɗima golle makko kanko lana ndinjordi kam taw ko dogo kam ndera leydi hen ha tenki ndera Dakar ka fuɗɗima golle makko ko fate yangara e ndera leydi he ɗum noon ko caggal kayde yimɓe paadi ha tampi saabu laaɓi kewɗi ene wiye ko fuɗɗo iɗum dirtine altine hande o noon ko fuɗɗima golle makko hano hannirtini Mansour Faye kañum woni ministre de l'équipe kañum woni ministre de transport woni kalfinaɗe ko fate yangarta o rokkiri tigui institution ngaji woni jamiroje ko fate golle ɗo yo puɗɗo hano hannirtini o holliri noon ɗo e balɗe sappo e joyyi tugui hande ha ɗo e balɗe sappo e joyyi kala jiɗɗo jolde e laana kam tawa kay kanka wiyete ko train express vitesse express régional kala jiɗɗo jolde e makka kay hay mbuɗo yoɓata woni ko gratuité ɗo e balɗe sappo e joyyi ɓe kolliri noon laana ka ene wawi kala ñalawma e ka nawa fodde temedere sappo e joyyi ujunere neɗɗo e ka jogui temedere capanɗe jeenayyi e jeegom trajet woni tigui ya garta koko waɗata hakkude Dakar e jamma ñaajo altine hande nogas jeeɗiɗi bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho jeyama kadi e ñalawmaji bindeteɗi e ñalawmaji teskateɗi ñalawmaji ɗi jawata yejjiteɗe e nder leydi Sénégal e golle payɗiɗe no fewi ɗi Macky Sall hoɗojo leydi ndi golli e oɗo saaha nder leydi he e hollirama noon ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni kanka train express ka ɓe kolliri e oɗo saaha joni noon hay marchandise goto ala jolowo e nder makka on habaru noon ɗum welata commerçant ji ɗi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen artiste woni tigui nalanke goto biyeteɗo Mbaye Dieng e sehil mum taw ko ceernajo biyeteɗo Bouna Kunta ɓe teɓama ɓe nanguira noon ko faux billeji kewɗi woni haalisa mo moƴƴani faux billeji banque kewɗi suka ceernajo noon hollirama tigui hoɗi koto mbawo o yeyata ko mercure noon woni tigui produit ji lawƴirteɗi haalisa ha wonta haalisa moƴƴo ɓen noon ɓen noon ɓe waɗanta ɓe waddata faux billeji ɓe hollirama tigui e wiyata ɓe waɗat faux billet tawe hen biyeteɗo Mbaye Dieng noon ko sehil makko mo fijji guila e cukaku nde kanko noon nde Mbaye Dieng teeɓa o jangtima tigui wonde kaye o jangtima wonde kaye ɗiɗon wonde kaye o jiɗino tigui jiɗino hokkude mbuñare wonande ɓina policier ji nanguɓe moom o fodini ɗumen kaye mo rokka ɗumen temedde joyyi woni temedere ujunere woni 500.000 francs CFA beelene goppamo ɓen caali noon caggal ne mbaɗi lesgoji tawi e galle makko tigui omo jogui toon temedere capanɗe jeetati e tati faux billet taw ko haalisa mo moƴƴani nde o daari yesso police o holliri tigui wonde kala million taw ko faux billet o heewi yeytude ɗum ko 300.000 woni tigui capanɗe jeegom ujunere haalisa moƴƴo ɗum woni ko yeyata kala 1 million ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni koɓe nanguira ko kanko e neɗɗo makko koɓe nanguira ko ɓe darima yesso ñawoɓe juge no kolliri tigui ɗum noon bonande nde ɓe mbaɗi nde kayi ene foti sokke jomum foti jogue tugui duuɓi ɗiɗi ha yetti duuɓi jeeɗiɗi e oɗo saaha joni noon hollirama tigui ñawonde yanata ha laaɓa tigui ko ñande sappo e tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko nden tigui ɓe gandata no foti duuɓi ɓe kettana e nder kaso ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Macky Sall hoɗojo leydi ɗi o siifi ko ɓuuri yawde ko fati kay e contrôle sifande décret ko fati kay contrôle routiére on décret noon ko numéro 2021-1600 ko fati kay e nokkuji to postoji contrôle mbatte e dow laabi leydi Sénégal ɗum noon kay ko caggal ɓen waɗoɓe yangarta ha tengti noon e dogoɓe hakkude leydi Sénégal faade leydi Mali caggal ne gulliti ko fati e tampere e racletaji mbaɗete e kala saaha e dow lawol ngol o waɗi erago noon faade dendagal ministre makko concerné nde mbawa tigui darade ko ɓuuri dole mumen ponno ha oɗon décret mo siifi wawa tigui gollade hano hannirta ni ko ɓuuri yawde e yeccade o holliri noon yo brigade uji taw ko brigade mixte woni tigui dadiɓe taw ko douane gendarmerie police e eaux et forêt kala ne gonda e ɗina poste ji e ɗin brigade uji noon taw ko poste uji contrôle gonnoɗi kay tawa kadi ɓe kolliri e eaux et forêt fone gona o holliri noon e dow lawol tugui Dakar fayi Bamako poste uji contrôle noon gonata tigui koto jamñajo kidira ha to Kafrine o holliri noon so tawi ko poste uji
ɓe kolliri noon so tawi kay ko ɗiɗon postoji ɗi brigade miste kañumen mbaɗata ɗumen contrôlé brigade miste taw ko douane wondude eaux et forêt e kala kañumen kalfinte e nder ɗiɗon guure ɗiɗi woni ɗen guure ɗiɗi gadane woni Diamniadio e to Kidira so tawi noon ko postoji région Kaffrine e to postoji Tambacounda ɗin noon ko police tigui kañuma halfinte ɗiɗon postoji ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni altine hande o ko kabaru musɗo wonande kay ɓeɗon taw ko administrateur civil biyeteɗo l'administrateur civil biyeteɗo Moustapha Diaw e galle mum kala tawe sunare mawde fewi caggal kayde ɓiyiɓe debbo goto majjuno keɗo saha kala ko donkanoɗo yitede o yitama noon o wondani e fittade makko kanko Moustapha Diaw noon ko l'administrateur civil gonnoɗo préfet mo département mo Podor e oɗo saha joni noon kanko woni préfet département mo Kaffrine ɓiyi ko debbo yitama ina maayi wondani e wonki sara route nationale toon wuuro witego Ngellela e nder région mo Saint-Louis ko donkonoɗo yite oɗo saha kala woni porté disparu omo yarano duuɓi 15 ko oɗo hollirama noon ko oto foti feradema goski makko noon nawama e oɗo jaaha joni to morgo hôpital régional mo Saint-Louis eɗen mbiya tan yo Allah yurmoguel yafoma harnam aljanna yo Allah lomtina ha joni kabaruji men demgal Pulaar sen mem to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen altine aleta hankino gasi jeegom bowte hitande ujunnaji ɗiɗi nogas goom dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe mbaɗino wonnoɓe tigui mission mumen mbaɗama jeeje e nder mbaɗama jeeje woni tigui embuscade sara kiloji nogas hakkude mumen an sago ɓe escortuno noon ko fodde 40 auto civil taw ko umminoɓe leydi Niger ene jaɓani wuuro gawo ɓe jani noon e jeeje woni embuscade seɓɓitiɓe ɓe dartima noon doole mabɓe ponno ɓe mbari hen e wiide mabɓe koni ɓe mbari hen kamɓe koninkoɓe e wiide mabɓe ɓe mbari tigui wat boniɓe ɗiɗo ɓe duppiniɓe e moto goto ɓe keptiniɓe pistolet fetlaji ɗiɗi hinde PM wondude fitel goto mo hinde PKM ɓe keptiniɓe kadi radio mo hinde VHP ɓe koleri noon to banggue mabɓe kamɓe militaire uji ɗi wonde kay ɓe gañanama militaire uji nayyi taw ko gañande kakkidiɗo no fewi ko caggal ɗum noon ɓe koleri tigui wonde escorte o wawi tigui jokkude lawol mum ha yetti tigui to wuuro gawo e ona kiki noon woni kikiɗe hanki o ɓe koleri kadi wonde dadiɓe wonɓe yanoɓe tigui mission men wonnoɓe patron men sara nokku wuuro witego Diabali kañumen enne ko ɗon tigui pelbodiri e waɗa boniɓe woni pelle cebbitiɓe guna jango noon waɗi tigui militaire goto basɗo hen fittano mum militaire uji joyo goɗɓe barmi hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko reeji e avocat ji Soumaïla Boubeye Maïga gonnoɗo jagorgal kalfinade ko fati nden kay kisala o wonino kadi o sakkiti wonde ko hoore jagoɗo leydi Mali e laamu Ibrahima Boubacar Keïta koreji makko e docteur e avocat ji makko kala kolleri kala ñalawma omo ɓeydo tigui feblude rafimo wondi on e ɓeydo libdemo e oɗo saha joni ɓe kolleri tigui o fuɗɗima tampude no fewi woni yidde mabɓe e fandare mabɓe kay ko yo ɗaccite o wawa yaade caggal leydi ɓe mbaɗi évacuation wawde safroyade ɓe mbaɗi erango noon faade laamu transition hunde ɗaccata tigui o yaaha caggal leydi safroyade ko adi kay ko ɓuuri safre ene yana e woydu laamu docteur e makko koye mumen kolleri tigui wonde kala ñalawma ɓeydo feblude cellal makko ne ɓeydo ustade no fewi refi one ɓeydo libde mom ɗum noon e oɗo saha joni noon laamu ngu nana muuɗi mum kono deeƴi haydara ala ko haali tawam kanko Soumaïla Boubeye Maïga noon siftinde noon omo yaara duuɓi 90 kabaruji men demgal Pulaar sen mimta leydi Mali koto Burkina Faso paɗena o makka Christian Kabouri ko kañum woni hoorejo leydi Burkina Faso o yamiri noon dendagal leydi ndi kala nde ɓe nata dey national woni tigui sunare gendinde balɗe ɗiɗi woni 48 heures ɗum noon ko caggal kayde jangu wat boniɓe mbanno e nder leydi he ñande alkamisa ɓenuɗɗo o ha waɗino 41 neɗɗo wasnoɓe hen pittali mumen koto leydi Guinée paɗen ko toon cakkitoɗen Mohamed Vogui ko kañum woni premier ministre woni hoore jagoɗo laamu sabbodu mo Conakry o ɓayyini feyde route e mo feyde route kay mo hoorejo leydi transition mo leydi Guinée woni tigui colonel Doumbouya Sifi oɗo saha joni feyde route o noon hollirama tigui ne waɗi axe uji 5 woni toɓɓe 5 toɓɓere adana nde koko wiyete rectification institutionnel woni yunitade ko fate dendagal institution ngaji ɗi e cadre ko fate macro économique e cadre financier wondude e cadre léggal e gouvernance kala
ma ɓe mbawa yurritade e oɗo saaha joni e nder feydorude hen classe politique noon woni yimɓe dawrugol ha tengti noon e oɗo saaha joni ɓurɓe wonde lundiyankoɓe kolliri tigui wonde ko ɓurno sabbade ko ɓurno yidde nande ko kay nanani hen hay toɓɓere ko fati kay e ñalawma date kay date mo sumgoji poti wadde nder leydi he e mon transition kadi andude nde transition gasata kono noon kamɓe laamu sabbordu ngu ɓe gotaki ni e nden toɓɓere musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrude he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawan yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on